الحمد لله رب العالمين المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. derɗiraɓe julɓe allah fe wakkati fuu ɓe wakkati mum jottaɗo en ɗo nder lebbi hijjore diga lewru juldandu en ɗo nder siwtorandu layhaji ɗo husiti dewal ma pindiwal en gondi mana hijjore danragal jooɓal danrage islama joyi ɓawo tawhidi julde suuma e zaka hijjore yaddere julɓe allah goɗɗo anda to allah moƴƴani ɗum yetta allah kanko man on wiyte on getti o ɓeddat yettore ɗo ɗum ɗowtango allah nder ɗowtango allah ɗo andugo ko woni ɗowtare e tokkago no annabijo yettiniri yadderiɗaɓe julɓe allah hamen ɗo allah waɗani en baraka ko ɗuuɗi to en anditay baraka man ɗo en yeɓi hoore men moƴƴere ɗunde masine nder lesdi men fufu sakko ma ha en goni ha ngawdere en yettu allah dow man yettugo allah ɗo andutugo ha heedi ko moyjo fuu andita ko handi anda hunde feere bo ha nayi ɗo tum mallumen ɗo waajo en haɗum nafa en ngam jawmirawo wi to en yetti allah o ɓeddanan en moƴƴere maako la in shakartum la zidannakum moƴƴe man ɗuɗɗe ha men enen ha ɗo jooɗiɓe ɗo en tawi jullurde nde diidande neɓi na hande laamiɗo jobdi arɗon jobdi diidi jullurde ɗo oɗo heɓa mbar jaari be man ha hande ngam anniya mbotka goo to ni ɓi adama o waɗay anniya mbotka o huwata kugal bongal nafowal woodi kuuɗe feere ɗe duyya amma e wartanan diina ngam diina yiɗi de'ere hakkunde men bimana kuje duyya goɗɗe feere wartanan diina ngam de'ere wona hakkunde men yimɓe pinana ɗum tata yimɓe waɗa balbala hakkunde mum ko hanayi bimana ɓiɓɓe adama kamɓe woni her nokkure mum kamɓe ɓuri andugo yimɓe maɓɓe bo ɗum ɓiɓɓe adama jooɗo jam hofnotira en andi lural woɗay hakkunde yimɓe en andi lural woɗay hakkunde yimɓe yimɓe luruɓe ko ɓe ma her lahira man ɗo na ɓe yafeteɓe se to ɓe narroy nde ɓe narrata kadi tata en jaɓu yimɓe hokkina lural hakkunde men no en mbaɗata ɗo tango yimɓe woɗɓe ha men woɗɓe on ɓuri ɗuɗugo ha meɗen derɗiraɓe julɓe allah ɗum na haala mere mi wiyata on yimɓe woɗɓe on ɓuri ɗuɗugo ha meɗen yimɓe ɗon saka meɗen ɓe nafsuji mo estata ɗum wonna mujtama a meɗen luura yimɓe waɗa hunde feere ko hanayi saka yimɓe ta en jaɓu sam ɗum wonnango ha meɗen de'ere wonde ha meɗen ɗo ɗum moƴƴere allah de'ere nde ɗum kilim ɗum ha meɗen ko woni noon ɗo ɓiɓɓe adama sappanan laamɗo ko lamɗo wi en laamɗo julɓe wi en ɗo en ɗowtan ɗum ko waɗi mi wi on bannina mi sarakijo komi yecci on ɗo ɗum diina meɗen allah nde noddi en ɗowtana ɗum en ɗowtana no laaɗo allah ɗo wi en ɗowtana ardiɓe men ɗo laamɗo meɗen ko umri en ha wuro ɗo tata en waddu hunde wonde feere dow majum ɗum toran en to torri bo torran ɓiɓɓe men be juriya men be ko tammi wargo welayi ɓiɓɓe adama ka finana ko nafata ɗum bo ɗum on mi yecci on ɓe diidino jullurde ha en dari en wi en ɗum ngaja ɗo en tawaɓe sam jullurde lamɗo arɗo jobdi on ɗo nde anniya man mbotka ɗo nda jullurde man nde ɗo mawna nde ɗo ɓesdo ila yawmina hada ko waɗi ɗum ɗo ngam mboɗenga goo komi yiɗi wiigo en derɗiraɓe julɓe allah tata en waddu hunde nde wonnata ha men société men mujtama men en nanan laamiɗo men ko umri en ngam o umrata ko cankitata en o umrata ko wonnata en
kala giɗɗo hayru pat umrata ko wonnata en sankita en deppita en ɓaawo ɗo yimɓe pinana ɗum anda ɗum ɗume ya derɗiraɓe julɓe Allah wala boɗɗum bana hawrutugo narra huuda leesotira anda ko woni kanjum jawmirawo yiɗi nden tam ballotiral wonan hakkude men amma to en waɗi balbala hakkude meɗen ɓiɓɓe men famarɓe meɗen waranɓe ɓaawo en sankiti ha men woɗayi en lorni hoore men ɓaawo woɗayi ta en jaɓu noon wala pamaro ha men wala mo anda baraka gonka ha men ɗo Allah on yeɗi en ɗum baraka man ɗo en haɓu en tora Allah ka tabita ha meɗen ka ɓesdira yeeso yeeso no ɓesdirta bo de'itare hakkude men e de'ingo yimɓe e huurugo deydei ko ɓuri hanugo her diya men be dina men fuu ya derɗiraɓe julɓe Allah ɗum gonga mi wiyata on to ni masalan en cankiti ɗo no en goni en norrayi en mbaɗi rayuji goɗɗi feere feere en lowi saka meɗen ɗum torran en ɗum torran bo ɓe warata ɓaawo men ɓe gondi fuu ta en jaɓu noon ɓi adama kam yi'a nana waaji toro ɓetana muɗum mi wi on en ɗon nder lewru hijjoore ko moyi dullay lebbi ɗo ɗum lebbi hijjoore alhajju ashurun ma'lumat on yiyan julɓe ka pat to ɗo hawta huudan her dina mum non noon duya bo tota en jaɓu en bellita feere meɗen to en belliti feere meɗen en daroto feere men to en dari feere men bo en toroto ko en torra enen ɓiɓɓe men waranɓe ɓaawa men torroto ɓi adama jaɓata ɗum yiya hunde torran ɗum nden o jota dow man ɓeɗo kolla en bo ko waɗi en giyata ɓeɗo gecca en bo ko waɗi en nanata hayru kulɗi ɗum ɗuɗɗum en gondi ɗo en yawi ɗum na hayru ɓurɗum mawnugo ɗo julɓe Allah ɗuɗɗum hawro ngo yimɓe nanoɓe hayruji ɗuɗɗum hawro ɗo kamɓe ɓuri ɗuɗugo yimɓe narruɓe yewti danɓe be yimɓe fofu kamɓe ɓuri ɗuɗugo yimɓe luray sam wargo ƴomta lural hakkude yimɓe waɗa hunde wonde feere nde en giɗa na ɗum ɗabi'a ngawndere en ɗum woɗayi dikka to en finani ɗum en andi ɗum ɗumejum ngam dotti en ɗon ɗo yimɓe marɓe hakkilo ɗon ɗo mallum en ɗon ɗo wato ko moyjo fuu andi ko nafata en ko nafata ɓiɓɓe men ko nafata tandira emen ko tammi wargo namere Allah seni ɗo umri en yo to en ɗotanimo en ɗotani no laaɗo Allah en ɗotana ardiɗo men ɗon lamɗo mo en cappani ɗo fakat ko umrata en ɗo ɗum boɗɗum lamɗo umran en hawro mum ha o mari ɗo ha lesdi gawdere o mari ɗo o umran en hunde wonde ko nafata amen min ka on pat on andiyam nami sarakijo komi yeccata on ɗo hako nafata en be hoore men lamɗo wiyayam ka tam tawon numa lamɗo neliyam haman mo o nelata ɗon yiigono ko tammi en nafugo on mi wi on derɗiraɓe julɓe Allah ha julɓe woni fuu ha yimɓe woni pat ɓe kawtan ɓe narra ɓe kuuda ko nafata ɓe nder ko nafata en ɗo derɗiraɓe julɓe Allah en huwu ko lamɗo men umri en umran en nder asaweje ɗo nder ñalɗe ɗen ɗen ɗo lamɗo umran en mbaɗe kaza mo a yi waɗay fuu o yiɗi ha o wonnana en société men en warta en jalniɓe en cakitiɓe ha yimɓe fufu mo ɗowtanayi lamɗo muɗum wato o sankiti ha pellel maako oɗo wasa tana maako bo irin man woɗayi ɗum woni merare ɗon bona irin man woni hamen derɗiraɓe julɓe Allah komi tori on derɗiraɓe julɓe Allah ho'ite sifaji moɗon gongaku bi mana ko woni gongaku ɗo derɗiraɓe julɓe Allah ɓiɓɓe adama kam joga gonga yo gonga ko fewre bo ɗum veyan wala ko nafata ko moye andi gonga yo gonga to ɗum duya to ɗum dina o andi gonga ɗo ka ɗum gonga to o sali bo o sali gonga ɗum torrantana mako ya derɗiraɓe julɓe Allah hunde fuu ɗi adama ko woni hakkude ma be goɗɗo kam nasiha ko mbiyamo gonga annabijo mawɓi dina men pat ha kalimawol gotol o findini yimɓe woytiɓe o wi ala din nasiha fine nane ko woni dina ɗum nasihango goɗɗo wigomo gonga yo gonga yimɓe ha men en fulɓe en nanan fulfulde en pat fulɓe wi goɗɗo jotta ha e fiya mbaggu sak ko moyjo fuu ɗo hakkili andi ko e sappata ɗum yiya ɗon nana ɗo tata en jooɗani derɗiraɓe julɓe Allah en sakito gawdere sakitata
leddi adama o sakitata bam yecci on tata en jaɓu noon wato ɗum torran ɓiɓɓe men ɗum torran ɗo yakeji goɗɗi feere ta en jaɓu noon ya derɗiraɓe julɓe Allah ko woni boɗɗum ha meɗen wato hawtugo huuda bo waɗatako sete en godi narral hakkude men narral man wattako sete en ɗotani ardiɗo men mi yecci on lamɗo mo en cappani ha dina ɗo o umran en to o umri en ɗo ko o umri en fufu on yiyan hunde man le hallay na kanko on wato waddata umrone man be ɓe o dawridata to o dawri hunde man o umri yimɓe wuro man ɗo yimɓe man ɓe jaɓa ngam Allah on wiɓe o ulil amri minkum to on jaɓayi ɗo ya hewan en cankitan ha men en lestan en sakitan ha woɗɓe feere en jaɓata noon bo en jaɓata noon man waɗa ha men ngam yimɓe hakkilɓe marɓe hakkiloji tilimɗi yimɓe ɗotaniɓe Allah waɗanɓe do'aje tilimɗe yimɓe ɗo ɗaani kamɓe ɓuri ɗuɗugo saka men ko moyjo yiɗi hayru wona ha meɗen goɗɗo marɗo hakkilo pat yiɗi hayru tabita ha gawdere ha adamawa o jaɓata ha men cankito tata goɗɗo wato hande hakkilo mum wirwa ewa hunde feere nde na hunde tabitore o wara o wolwa ɗum saka yimɓe malla o waɗana ɗum di'aya gotka feere hakkiloji yimɓe oɓɓe feere wirwa ɓiɓɓe adama sankito waɗa geɓe feere ɗum hanayi on nanata diina ɗo diina ka yiɗi jam yiɗi bo yimɓe kuuda ɗo hositi dow men to en fiji en paamay ko wiyeteɗo en waɗi geɓe feere feere en sakitan ha woɓɓe feere to en sakiti ha woɓɓe feere bo lortago man ha yaa yeeso saɗan gonga e gonga tata en jaɓu sakutugo derɗiraɓe julɓe Allah Allah o yaari en yeeso ɗo en haɓan yahugo yeeso man en yettu jawmirawo dow man en huu kongol gotol en huu kuugal gotal ɗum nafan en ɗum nafan taniraɓe men ɗum nafan hakko tammi wargo amma to en mbaɗay noon derɗiraɓe julɓe Allah fakat bami wiyata on ɗo en wasnito yan wasnirru man bo mettan machine na enen ɓiɓɓe men ɓe taniraɓe men fuu yo ɓe mbiyo to goɗɗo ɗo ɓe sappinima ka yiya aɗa jooɗi ɓe sappinima yiya se to ɓe memnima on a nanatana ɗum ɗo ɗo haɓa en faama ɗum en anda ko ɗum woni en anda ko ɗum woni tata wato yimɓe ɗiɗo tato nayo esta yimɓe feere yimɓe ɓe numata juttina wato sankita mujtama amen société men waɗa geɓe wonna ɗum lestinan en jaɓata lestugo ha région ji pat min kam yecci on Allah on towni en jaɓu en ɗo tan ko lamɗo men umrata en wato en huwa konngol gotol ko umrata en man ɗum boɗɗum mi yecci on e layyam haqiqa tan on e layyam mi yii ko en goni on to en hakkilay derɗiraɓe julɓe Allah yimɓe ƴoyran en jaɓata ƴoyrego en mbi hakkilo tata en jaɓu en ƴoyre en jaɓata en ɓe ƴoyra en moye ɓuri en hakkilo ya derɗiraɓe julɓe Allah ko nafata ha diina ɗo kanjum on nafata ha duya hawrutugo huuda sala lurat hakkude muɗum huuda hunde woore ko nafata ɓiɓɓe mum ɓe tanira en be ko tammi wargo kanjum on ko woni ko nafata en laaro e lefi diina ka pat yimɓe kawta noon yimɓe hawtuɓe juldi ɗo ɓuran julɗo feere muɗum sa juuli feere ma heɓan barjari a ɗotani Allah fakat amma to yimɓe hawti juuli ɗo ko irimno a ɗotiniri Allah pat a yottataɓe barjari ngam ɓe hawti hawtugo ɗon Allah yiɗi hawtugo ɗo kanjum jawmirawo yiɗi ha meɗen on yiya bo kuuɗe diina meɗen en julɓe Allah ha en goni ɗo ko en kuwata pat ko en kuwi kuugal jama'are ɓuran kuugal goɗɗo goto tata en jaɓu wato hande yimɓe ƴoyra en nokkuji ha goɗɗo feere en ɗo wurida be yimɓe dow leddi meɗen ɗo ɗuɗɓe be gure feere région ji feere feere no en sakitirta en jaɓata na en joha en be hakkilo men en andi ko en kuwata en kuwon ko nafata en komi wiya on ɗo ɗum gonga nasiha ko Allah bijo winogo ko woni diina islama ɗo yeccugo goɗɗo gonga ɗo dole mi yecca on miɗo tammi bo on jaɓan kanjum waɗi mi numi mi wi ndikka mi yecca on ɗum diina amon ɗum yeccugo goɗɗo gonga ɗo ɗum diina am tata en jaɓo en waɗa geɓoy nafata en jarribino en gi ko arti ya derriyaɓe julɓe Allah finugo anda gonga yo gonga ɗo ɗum woni o ɓi adama timmuɗo Allah sini ɗo handu en komi yiɗi ha mi wiya o derriyaɓe julɓe Allah lebbi hijjore waɗi woɓɓe feere Allah sini ɗo walliti ɗum hoddirani ɗum hijjan hikka hijjan hikka ɗo on andi hijjore ɗum kuugal na haɗo ngal woni ha babal nokkure wonde feere ha leddi ɓurdundi ha duniya fuu Makka jahangal dayingal nokkure suɓade ɓurdude ɓi adama anda to ɗo yaha ton ɗo sew tasko
taskara mako man ɗo Allah fu wi on waɗa joɓari man ɗo ase hulgo Allah o tazawwadu on mbaɗa joɓari o dede on wasnita ko on huwan no yidduɗi ka paaɗo on gurta ɗum on haɓa on fawnara hoore mon be hulgo Allah yo go'o man kam goɗɗo acca li'ango ko Allah seniɗo haɗi Allah seniɗo haɗi ɗo tata o li'ana ɗum jawdi ɗum neɗɗa ko goɗɗo malla bo sankitan yimɓe o waɗan yimɓe man ɓeɗo hawti ɗo kaza ɓe ƴeran ɓe mbaɗa ni tammi waɗgo Allah on andi ko tammi waɗgo lakinna huɓi adama kako wonata ha ɓernde muɗum mbondi ɓurduɗo yimɓe marɗo mboni nder ɓernde muɗum ɗo nder men ɗo ɗuɗɓe hijjoɓe ɗon nder julurde ɗo woɓɓe boɗa julurde wonde woni julurde o naɗi barka ɗe ɗuuɗi ha wuro ɗo ɗuɗɗum nde anniyaji maɓɓe man ɗum wooɗi nde ɓe diidino arande man ɗo ɗum ɗo yaha yo nonnoon wato hande masalan jahowo hijjore ɗo o anda o ɗo yaha waɗa dewal maako ko darnata islama danrangal joowal kanjum woni hijjore yo ɓurna fu bo yimɓeji finanayi ɗum to goɗɗo woodi jawdi ni tamma waɗi jawɓari tan jawdi margo ceede jawɓari ɗo hay ɗum valli tan kam wato ko woni jawɓari ɗo sey o tubana Allah hadede ko yiddi ha mawo ka pat o wurti o metata o haɓani no watta fu o labta o wadda goɗɗo ceniɗo ngam to o tuubi ɗo Allah jaɓanan mo yande ni o tuubi ɗo Allah jaɓan tumako to o hijji ɗo warti bana ñande man o daña e belɗum taskara man ɗo no warete ɗo ɗum tuubu won mawɗum kam ha en jooɗi ɗo wala mo wiyata kayum ka laaɓɗo moyjo fu ɓe ñarodi mum no wayi goɗɗo ko ñiddi par huwi goɗɗo bo ɗo huwa ha jonta ɗoɗo ɗo kijjowo be mo hijjata fu anda hijjore ɗo dow mum har ko husiti o labta hoore mako o ɗon habot suudu senidu kanjum wiyete julurde ɗon Allah rewete komi wiyata ɗo to lattay gonga mi dugani ko moyjo fu ɓamta wondum yecca mi wiya a wi banani ɗo hanayi en ɗo nder julurde ko waddi haala gotka feere wala haala gotka feere en gondi ko en gondi pat en giɗi en narra en jooɗa jam en kuuda jam en ɗotana laamɗo men ko wi en Allah longinmo ko nafata en komi yiɗi on yeccugo ɗo derɗiraɓe woodi ko yiyete woodi ko nanete woodi ko wolwete en jaɓata noon en lorata ɓaawo enen ka en giɗi en wona tum en ɗo jogotirɓe en yimɓe wotuɓe en ɗon dow yimɓe fufu ɗo se en finana ɗum asawere en gondi ɗo ɗum asawere mapindire nde teddinta en kon nde lestinta en mi yecci on to ni en mbaɗi hunde feere ɗo wato lestinan en to en mbaɗi hunde feere ɗo lestinan en na enen tan be ɓikkoye men be ko tanmi wargo fuu en jaɓata noon ɓiya adama waɗata noon to a ɗotani lamɗo kam a heɓan a hisan to a ɗotanayi lamɗo bo ɗiɗi fuu heɓatako lamɗo ɗo Allah on lammini ɗum ɗo to a ɗotanimo ɗo Allah seni ɗo wallete ha hisgo Allah wallete ha heɓgo to ni on ɗotay ɗo bo ɗum kam yecci on gonga to on jaɓan gonga hisgo saɗan heɓgo bo saɗan goɗɗo ɗo yeeɗi bo yiɗi hisa yiɗi heɓa Allah on heɓnowo Allah on hisnowo amma kanko man umri en ballotira ɗo en ɗotana bo ardiɗo meɗen ya derɗiraɓe julɓe Allah en ɗo bolwa haala hijju neɓata ɗo yimɓeji men dillan ha nokkure nde Allah ɓurni teddugo kayre wiyete Makka ɓe jahan Makka ɓe juura suudu Kaaba ɓe ɗuufa suudu Kaaba e hebba hayre ɓe jaha Sa'yu Safa be Marwa ɓe gurta ñande hijjore ɓe mbaala Mina ɓe jaha Arafa ɓe do'o to ha do'a ɗo ɗon ɗon dewal woni to goɗɗo do'i do'a ka voɗay ɗo feere a warta dow mum goɗɗo feere ɓerni diga ha ɗo o yaha o do'a o wiya o tori Allah waɗa ni bo Allah waɗa ni bo Allah waɗum goɗɗo na neɓay sam goɗɗo waɗa do'a irin man ni Allah waɗu ni Allah waɗi ni Allah jaaba dow man warta wattako sam ɗum ɗo waɗa saha yimɓe goɗɗo anda ko do'oto do'a ɗo ɗum dewal on mo a torata ɗo bo ɗum Allah na ɗum goɗɗo to a yehi a toran ɗo a tora lahira ma on artu ɗum kam a tora Allah jaɓa tuubu maɗa to a gonɗuɗo arta a tuubu maɗa a tora Allah jaɓa dewal maɗa Allah timminire dow imanaku Allah naade aljanna hisne yangada mako ɗo on woni ko a torata mawɗum Allah nanan bolle ma pat kanko on waɗi bolle man ɗo to a wawanno be arabre kam boɗɗum o jippinire alqur'ani mako be arabre boɗɗum to a wawan to a wawata be bolle ma ko iri ɗe Allah nanan kanko tagima tagi ɗe amma tata a tora ha a jambo yimɓe Allah waɗu wayne en kaza
Allah waɗu kaza Allah tilfu kaza ɗo kam na ɗum gikkuɓi yaado marɗo hakkilo ma sakko julɗo Allah hijjowo ɗo ɗum ayibi ha yimɓe feere majjo e anda to a yehi a toran Allah ɗo toru Allah hayru toru Allah hisna bo sarru hayru Allah hokku julɓe fuu ha ɓe goni fuu Allah hisna sarru bo julɓe fuu ha ɓe goni fuu kanko on tagi ɗum ɗiɗi fuu kanko on jeyi ɗum kanjum woni dewal bo wala goɗɗum feere no ɗum warete bo nder yawe julɓe Allah sey ɗum haɓa ɗum ande diga jonta goɗɗo bana tefirta ceede pirowal joɓari ko ñamata her makka ɗo sey o tefa no o waɗita kuuɗe mako ha makka man ɗume waɗete oɗon nana ɗum o anda ɗum no ɗum tefrete ɗo bo yimɓe man komi tori ɗum fuu nde sungulla aynoɓe hijjoɓe en mbiyata démarchére en ɗoftoɓe hijjoɓe ɗo ɓe organisan wato ɓe waɗan babal ɓe moftata yimɓe ɓe jangina yimɓe ɓe mbaɗa anduɓe ko wiyata yimɓe ha majum bugana yimɓe man ƴama ko anda ɓe mbaɗan ɗum hidde on dilla ɗo ko goɗɗo haɓata patta luuta babe man yaake ɓe mbaɗata ɗum ɗo heɓa o anda ko wiyete ihramu har min goɗo ɓe fulɓe arabiya e mbi ihramu wassayi wuqufu arfa laylata ɗatha wa tawafu radifa yo banni ibnu asir ɗo wiya banni nam harmingo ɗo ɗume on harmingo kuugal man ɗume no ɗum warete ayi to a hakkilay a yaha aɗo yembita yimɓe nonnoon kuuɗe o pat ɓe anniya a heɓa ɓe heccama ko wiyete ihramu no ɗum warete ankijjowo l'ihramu wa sa'i wuqufu arafa laylata ɗatha wa tawafu radifa non mere on modiɓɓe man wallifi defte man ɗo a hepta ko wiyete ihramu ase ihramu ɗo ɗum anniya on nden ɗum ɗo horgotiri be kuuɗe bo to a gorko kam a ɓornata ko piliti ɗum bimana toggore ko nde famarde ko nde tonde ko ne fu nde ɓornotake a ɓortoto na reedu mere a yahata a mojoto a hadda a duhatako ɗo ɓe sifante fofu moye fu ɗo yiya na mi yi yimɓe ɗo waɗa mi waɗan nonnoon na mi yehi ha mi warta min bo mi heɓa inde am alhajijo ya ihwan en tokkitan ɓawo setinago amma haala mi wolwanta on ɗo nder haala man kamo himmu amma mi dugani ko moyjo mo haala man fottanayi ɗum fuu o ƴamatamo o ɓamta junngo mako ni wayni am ko a volwanta kaza ba julurde ɗo mi yeccan mo wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh